mone kala inde mum taw kadi ina wondi e baadi yettode mum woto kala to suuɓi e ɓernde mum salminte e welto weyto ɗo salminirama ɗon mataw hande ko jamma beela miñe men hawli Abou Gueladio Ba numiraguel Aissata Abou Gueladio Ba eɗen mbiya yo Allah fewnu yo Allah hawridin jikkuji yo pamodirno fundaɓe mbiɗa waɗana moon ɗo yimɓe jarore goto hetanteɓe leñol mbiteɗo Djiby Ba jaren Djiby Ba o wi pullo joom fulla ittuɗo ngaalu mum ina walla ɓiɓɓe fulɓe ha jangga needi e jangde nde jaada diina e pinal men jangga ɓerɗe kolle Allahu e gollude sunna ɓurnaɗo ɗemde e mecce kala jangga gande e ganni men ganda ko Mamadou Diallo woni ballo miijo e doole omo walla ɓiɓɓe leñol ha jangga kala laabi ɓural omo holla docteur Human Binnago jikkuji tafe e neɗɗagu maho e dente gotago ɗiɗo teddina jinnaɗo debbo ɗiggana joom galle debbo moƴƴo ko jami galle moftude nguura Israɓe suura ɓesgu jibinande umnude ɓerɗe jinnaɓe duuɓi seeɗa o jeeya galle debbo bonɗo ko jeyge e ñaande sonto malla Israɓe woyto yenna joom galle dewle bonɗe e ñawoje limtane dewle ceerago saaka ɓesgu jibinande ɓiɓɓe takke e ɓasoje ɓinguel kala e yettode bonde jikku ko hiitede ko moƴƴere jikku woni kanŋe ko needi mahare neɗɗagu hoolare waɗe soñuji teddungal waɗe tuufeje hakkille waɗe potoje laaɓal waɗe peinture sinka baadi ndi yoore jiiɗo fo daro yeeɓa ko gollal yiɗata bani aade ko gollal manata bani aade ko kangal ñingata bani aade ko kangal añata bani aade Djiby Ba ne hani yettede o yettane Allah lillahi ɗum ko miijo jabuwal Pulaar defo o miijo ha ɓenda defte feccan haqilante famɗo yimre ko wasiyaji wona jinni ko wajuji yimre Abou Mamadou Ba jabuwal Pulaar mo wona sular e sawduwal Aissata Abou Gueladio Ba almudo jabuwal Pulaar legal sifaw duɗal gaynako e ballal Djiby Ba